Enchuba ni John Fundi nga wadi namin de ende haje nabru leuru October ujine didi esapoigo. Enchuba nga kita wana labdum e de ende bo wana nderle diamin. En wangina chuno amin hasubugo je nabru leuru October artini do amin malla bangi daraja chairman amin ni John Fundi. Hanga wailita la muji holistic amru. Hander majum hafochitina sa aji habi bele dipat ha wangina daraja kugal en joptimo ha wangina hasankita fitinaji der leddi e sefo der leddi en chuba STF ha Cameroon nga hasankita sefo der leddi hander kude gomnati haliti Cameroon ha wangina kugal to ahuingal ngal yobama ngal vallitama dal hokkama sembe en chuba STF nga ha moderniza leddi Cameroon.